so innama e nder reedu Fouto hakkillaji kala jooto ko Elhadji Mamadou Moussa Ly yo yurmende Allah wone makko. Kono hande en tacci mayel gelongo taccidden mayo duyi ha jimtuden e mayo Senegal to murtene e Senegal mbaddi kerol heti en bangi rewo njurol heti en oga bangi tongo e Baye Mamoudou holko dillini Deses TV ko adda jawde goto e nalankoɓe meɗen Amadou Oumar Faydi Diop lollirde Amadou Tamba. Tawde kay en dañani fartangue andude Sidi Sirif en tawaka hay hunde e golwole Baran Ndiaye en meedi seede e mo ganduɗa ko Samba Diop Lele Ablaye Thiénel Bapaté e Amadou Koly Sall ɓe foof ko wurnoɓe Lele kono no namdiɗen omo ganduɗa ko Ablaye Idy Seck lollirde Wali Seck o wi janggo somi yaako beeli joy koye Amadou Tamba Diop. Layli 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 lele woni jammagu wonnare ñalawma jangude jewde jewde lele aade salinana yelo wondo doge moɗum mbalinimi holko woni kaaɗo haala haala daraala ayiba wutata coggumo soodi ko jarani namne gurtigu ndi lele wonti min ngura ndi lele de wonti ngura jimon lele heñortake lutiyañortake jimon lele bele ɗure durteno bagal wayidu bawde yimde lele yoyim lele wayimani lele yo allah min jayade mimi abeydallah wuuro muttar banguel suroɓe namadele dusoɓe ligui digue sara bamule ndi dimi doge dara ɗon ka e ɓoɓe ndigaɓe daɗa wuuro muttar wuuro siley baba Ali baba amnara baba malik pare wuuro tidiani amadi mayram daado maɗum hamme jobbolam ɓere wonde madoumaro bayede kumba dali galo daado alimara kumba bo ɓurasen e mayram moussa mayram kaledu jobbo boobo goggo boobo dade boobo ni peneni moussawa diatar woy jele bom may sampade konay balle walalde saluɓe yarima o saluɓe samabiran gor karaɗima je ɗambali kelele ko mbinomi alade jarama adabijo alane kaye jarama mbimi damgaye guenaro boso yayillaɓe law sambalawani mere halayɓe lambe jiggoɓe lappitoro e belelbi colide goni weri mude kayi deweli lamade ndile yo duna ko belel jeeri tuɗi jaren soɓe mi tan ngoren weeti weetani e won ko hedde jamma jamma bonde hatta ɗum weede jamma bonde hatta ɗum weede gire miijima mayde mbalan nden naani gorko joron sambay diŋaali jaggumi lele cugagu wadde jaggumi lele cugagu mbawme mangu alif lamim zaali kalkitaɓe laarayba fewdan ndi fenarella sa gaani mi hawa e sara bokara mosa multaga e sara bokara moussa e sara samma sabu galo malare e Amadou Ibrahima Sileymani Abdoulaye Siley Boubolirwani e Idrissa Sileyma Idrissa Amadou Sileymani Abdoulaye Siley Boubolirwani korgali amme julɗo ndi dema e saragui dieynaba tanum jereɓidi ali hawayse molo paare ndi moƴoni Amadou Sileymani Oumar amalimani elimani woro moodi samma min gorkonin min korgo kaggadungel jaaƴi ndi layli e layli lela woni jammago wonare ñalawma samsigonange mbimeeti weetani on ko hedde jamma jeyyolelel ko an ma jayade ndiminomi Ibrahima Ousou Bintel Samba Seydou yero
wondong injoji badi mingaduma wadi minyamde arde mimi alajia na jaliburi bali alla komino e bali saibaru bayde mino mi ali aw munjino mji mi ali saibaru bayde wala mi fonde na dangu ham jaru yaro markere am jaru jari yaro mawlun bi mi wondo tongu kijeri mole der wado fonde na nango amadu saydu malala madi gorko dum de re wolum matar mi mi le yoduna ko belel jeey turi njarande bi ngoren ndigi ibrahima subintel mi mitijan yan kodda nene alfali jara kodde elimana madura sin mutar bubira namme samman kombino mi alaji jailare mi yi dolde masina toro wuro mayo toko so mayo mawdo mayo sane mayo fayagmi mara madari banali am din sambali en pami miijo mo ganda ko Ablaye Idy Seck lirde Wali Seck gorko mo jomandu ko wino ko somi yiya ko jango beeli joy koy Amadou Tamba Diop dum setini e der leedo lokere scribowni kono gurdam Amadou Tamba Diop mahi koy celdinay awo ndemo raddo e gaynaako gënal hen fofu yitte dum fodde mudum ha timmi don e wuro mabbe Dar Halaybe ha jurol kono non kanka Amadou Tamba Diop to bangi awo o wona biso seeda nangalingel gotel jude e jullare artiwi baba en cooyi yettani kala ci saka wando saka awa subal ben dawi ngadenaago bama ko biro modi ko be nge yure ndu nana kas gane wiye mawde mawde o dandu lodol kanga kabar dikki dem be mbi sen dawi la peresan sen juyi mbaro en ngadar jalta be to kendum la ci kanko na tayeb de la yon na yi ko wa fatum taskiya me nanayo lo amme sayye nanayo lo julame nanayo lo amme labi mode edo mode gunna mode lo gorko balle wala gorko wacci baye shamul taskiya me nanayo lo sayye julame nanayo lo biro mode ko den suwal ben dawi o tini fere suwal kanko naye jomo woni gangal der suudo wi noddane kam hammi hamme to fi janno noddo ya arinaaji galle o wi sayye o wi monam baabo ya o ye ngañ ko joli ngañen agu joli suwal ben dawi few jandem ar ballo mi do hamme ballim o wi mo sanduraaji di banduraaji illa ma kaabidun ci guddi caay gañote shemti baba jeeyi laaji jeey hacce mumin sabu Allah ngara sa annibi ko ta toganta cogi ndi de yeta nana sa ta jata helata kace ko mama ko ma dille sa bu bi rew amme erefti en o wi mana ko jangin mami ko kaga bo fodi joni subal mi fi do fere le kimi tawi to be ndawi to be jiyata so nan gotiri gotiri ndi ne balen gara ta ki amme nana yo lo amme o yata nam karasa amme ada ni ma karasa o harli bo gol o wadi karasa la amme wati o wi sa faye mabɓe mabɓe kulɓine maɓe mbi wata jol ɓama ɓamani tuuɓa mbiyantey arkanɗo jippinoɗo ɗoɓe jippinoɗo paya e mabɓe eɓena ndara jeyngde maɓe cammu mbarol ndi haara e mabɓe allah de al andi kon kono ko an woni juwowoni sukiyam e nanayolo ayda boyero sabmaali dewalamin ɗo ko juunde jewoɗu balele bagaji awe dala wuro Moutar bangel suroɓe namadele dusoɓe liguidike sara bammuli mi yiɗo dieynaba Mamadou Ibrahima yero malaɗo gammilol yiɗali mara Coumba Boubrasine ɗum mbaɗumar bayidi coumbadali galodaɗo ali mara Coumba Boubrasine mbaroɗi jeene jamtoto e bajoluke naɗo laagu fof jarunte gaari somi disima yaata so tawi aɗa celloyo maayo aɗa telloro koyngal ma ma guine guine ma guine foof e guine yakare yiide nande yiide ɓuuri hollede nda i nani nda i nani woni gadiɗo fof ko min tee ko wona mayde fof naw
pawa koyngal maada e bernde lana biya be ma larti deñi ma yiti deñi Allah soya mi soya ni berlo soya mi soya kumi tol mangal mi ronkar ko nawum kono mi ronkara ngartin bambi kuldi kuldi koli jindi jindi koli jindi me kay Allah jindi nam nano nyam nano jindi nyamu jindi lawol feewi dondu wurtumi rokuma gotti e mamadou mar bayri kuma dali mamadou mar pende ba mamadou pende mara mamadou odo ko mamadou pende bayram mojo jeyna bongo sambare sira gay sir lor malik suki amme dalayo lo amme ali barodi jeene jam toure baji luke na do lagu fofu jarunde ngari somi disima yaara so da faddina no ro da faddina dum bidi bidi yali baydal yali tongare yali karima ka don karanka don don man na kare mumé naré saje ati kon ati tunga piru gadi jilli kun ngutul dankin kumam jali gamba toure allahumi noro anni be allahumi noro min mal gurel ko mi humi noro kum to wala so wana allah dum na faddinire ndiya amadou alasan bo kare isaga amara amadou amadi demba go bubu kari samala jifata yusuf kon mino mitanum ten tan jenga arnani jommo babala kerol fechi labi andi ko buri kon mino mi abumar baydi kumadale amidou mar baydi kumadale makumar baydi kumadali galali mara kuma bobu rasin ndi layli layli lela woni jammaago yari maam kwala jimaaji umumaali demba dewa gande gande nyiga gola paade ndi mino mi leyoduna ko belel jeeri ndi mutar ali mutar hamar kuma dene malado modi dulo mutar ali yero faari malaki kude jumairam pare toyo modi musa jabel baldi hinayigu mutar kajara madu mamma tafsiru e mayram sa adam jaramar kuma dene malado modi dulo mamadu sambali useni abdul sire demba jeriyaji ndi ngorel walo julo mel jeri yetto njaburi soynade sanu gi jibere tule gawade cini gi gayre buleru babo jiberi mimi sanu gi bababe sanu gi jajabe sanu gi bokar baydi kadi binde mare njobo daraman ndi mamudu seydi hamadi mi jaa salamran jaado gusamba yaano biromyo ko maymu da jariya madu mamadu habidi ko aisar ibrahim be ki jamal bugar e kajar seydi hamadi mi jaa salamran.